هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا عبيد الله بن موسى الأبسي والشيعي أخبرنا حنظلة بن أبي سفيان الجمحي عن إكرمة بن خالد عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان رواه البخاري. Imam Bukhari bi babu zakatil nganami babu lo ngoldo jangina hala zakka wato damuche bali bebi. Bukhari bi haddathana Muhammad ibn Abdullah Abdullah ibn al-Musanna الأنصاري يجي أمين شيخ المصنف وجابي عمود بماكو محمد بن عبد الله بن المصنف الأنصاري كيجو محمد وي حدثني أبي وي بابا أم يجي أم قال بابا ماكو ما وي حدثني سمامة بن عبد الله بن أنس سمامة بن عبد الله بن أنس يتيم وي أن أنس أنس بن مالك واتو خادم النبي صلى الله عليه وسلم وي حدثه يوتيم أن أبا بكر عبد الله بن عثمان كو أن أبا بكر عبد الله بن عثمان رضي الله عنهما كتب له ويندنمو هذا الكتاب ويندني مدري ولنقول وتمي جنگو وجوتالو لما وقتي وجهه سيدنا أبو بكر هو ستيني مو مانا دليني مو إلى بحرين
wato hokkitimo kanko on woni jabowo zakka ha Bahrain man do o kuwo ha leddi Bahrain ndi fu mari hokkitimo o wi o do jodi sesey na Abubakar wi be winda bismillahir rahmanir rahim fuddiriki am tabitiri inde Allah arrahmani huba hinwejo wato arrahimi hero hinwejo huba hinwejo ha duniya mabanda kuje tati arrahimi hero hinwejo o wi hadhihi faribatu sadaqati law bismillahir rahmanir rahim gamman terewol o windata do ngoldo moobi hala farillaji zakka sadaqati hado mando dum zakka on o wi allati faraba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal muslimina farillaji do o wi nakan ko sayyidina Abubakar farlidini di fa nakan ko farlidini di annabi jo sallallahu alaihi wasallam kanko on wi dum farilla hado kala juldo mardo jawdi kafu zakka wajibi do mako wallati amara Allahu biha rasulahu sallallahu alaihi wasallama o wi farilla di kadi bo goddidi Allah umri annabi jo mako nula do mako Muhammadu sallallahu alaihi wasallama o wi be winda faman suila ha minal muslimina ko moy jamama Sayyidina Abubakar be winda daga jotta haddargal hala mo jama hala farillaji zakka pat ala watiha do kayfiya noy be yirta zakka to goddo jama ma banni der julbe to fal yudiha o hokka mo kayfiya dino be yirta zakka man do banno tammi windugo do faman waman suila fawqaha kala o wi mo jama mo igu e julbe o jamaama ha do ko nuutino windira ha derewol goldo fala yo dita o hokka mo ko dowi ko winda ha derewol no ko winda der derewol no tanto a jamaama e tata goddo to goddo jamima ko dowi ko woni yeso ko winda ha do derewol ta hokko mo do ka wala ko yali ma andad ngam man Sayyidina Abubakar wi te winda ha derewol man fi 24 min al ibli sadaqatun fama dunaha min al ganami min kulli 5 shatun qawi fi sadaqatun sadaka min al ibli igwe gelodi fi 24 dono gas fama dunaha be ko hedi no gas e nahi minal ganami igwe bali to min kulli 5 shatun hakala joifu be wato mbala o kata kombea dagano gas enai be ga en dagano gas enai wadi leskam hakala joifu do ka wato to ni gelo di mako mai salai no gas enai do ka di yottai o ita zakander maji seni o ho ander bali kanjo wi to jama mako hedi ga en no gas enai no o jabirta o wi ha kala gelo di joifu be hokka be wangota indi sayyidina Abubakar idha balangat banni o hokkata ha kala gelo di joifu mbewa ha kala joifu o hokkan mbewa hadi ya hadi hewta 25 hadi wada no gas e joi no gas e joi do hadi ya ila 35 fa fiha bintu makhabin daga no gas e joi jotta ka itan zakka der maji hadi ya hadi hewta wato siapan e tati e joi do kam ko aitata ha maji ni bintu makhabin bi ngam ga dewa aitata kanjo wi on sa dewa o seda ta ko do itanga kangalo fa idha balanga toni di heuti 36 chapan e tati e jego ila 5 ha joi wa 40
daga chapaye tati e jego go bintu makhabin hadiya di wada 45 bintu makhabin to hadi wadi 45 fa fiha bintu labunin kadi jotakam sali ala makhabu ngandubugo jotaka se itta bi birete nga dewa nga wadi dubi didi kango itata onza ndewa o itata o sedata o hokka banni fa idha balanga 46 to di heuti chapan e nai e jego ila 60 do kafu bintu labunin manfa hadi wada chapan e jego to fa fiha hiqatun yotaka se o hokka heni ngago hiqawa wato hiqatu do kangalo en winga wari dube nay ngado habana dubi joyi be wanga he dawa do nga heni nga torjana wato nga yotti kalaldi torjana nga kanju wari be wata nga heni ngado heni nga torjane go hiqatun darugatu wato darugatul jamali nga ngelo ba torjanta jotta nga yotti non man o hokkan hiqdawa do fa idza balangad wahidatan wa 60 ila 75 fa fiha jaza'atun hayota jaza on marika di dubi nay ba niyo nane do haba na joy kadi yota ka se o ittanga kanga jaza uman kanga bo jota nga yotti cembinga o do hokka jaza ugo fa idza balangad yani 76 ila 90 to di wadi daga chapan e wato ila 75 chapan e joy e jeridi o loka jaza hanga heuta chapan e jeridi e jego pad jaza uman hanga e hanga wada chapan e jenai fa fiha bintala bunin kadi nyata ka se didi kadi debbio itata bindo labunin didi o kata di wadi 90 fa idza balangat idawa 90 to nga wadi chapan e di wadi chapan e jena e go'o do kapat bi birete didi man hokkata ha di wada ila 20 wa 100 to di yewdi temerre be no gas fa fiha hikatani taruqata torjan cedi al jamali geloba yota kadi didi hikaji man didi o itata fa idza zadat to di beddi ala 20 do no gas wa 100 etemerre to di heudi temerre be no gas den kam fa fi kulli 40 jotta kase o sendita ha kala chapan e nay pat bintu labunin wa fi kulli 50 ha kala chapan e joy pat hiqatun hiqawa go kadi hokkay bindu labuni be hikawa didi 50 ma itta hikawa 40 bo itta bindu labuni to sayyidina abubakar wi wa man lam yakun ma'ahu illa 40 min al ibli olori ha fudo dego ha odukki temerre di temerre be no gas se olori o hokki kita gelo di nay to ni goddo do mari gelo di nay min al ibli falaysa fiha sadaqatun ngam diyo tay ko di yerba soynde nay gam di tantamo soynde seto di chiki di joyi di yotti ko di itana mo soynde ngam man seo itana di zakka to nay o mari igwe gelodi o wi falaysa fiha sadaqatun sadaqa wala na gelodi ma illa an yasha rabbuha gelodi nay gam seto jomiji yidi o moja himbe to do kase o hokka balama kombe aman amma zakka kanangaimo non non na ino gas e joy ko e jeedi di ko e jetati bo zakka nangaidi seto o yidi o moja himbe o lara der maji ngari chembindi o itta o moja man na yo fudi e kotugo itugo zakka daga jotta daga di cikai to yotti ni se ataw o itti o hokki tan ngam o arti o voni hore mako itugo hokka
to ovonai daga lawdo gagel o itata man do se sheidanu holla mo hader na iman pat kairitan buri bodugo kairitan ma buri harugo o yi abutuli mari do hewi tep lutuli pado yi ado bebi non non dido lafi ngel jagna na mo ha o wi akai accumi acca sedo ciki 30 to ciki 30 man daga nyende di ciki a fuddi hebugo nagge go o didi tati do daga wakati man a fuddata limugo fa nyende di ciki chapan e tati dede lo to nyende manu na itata gari man to abo waino itugo daga no gas e jedidi to di ciki no gas 30 man do ciki nan se haje wara a wi anden kam ha ho andi do ayara tiketa won ayi anasi wadugo dabare ko ana kisi di wati no gase jena zakka nangai di ay to kana ida bareji men fukara be on do himbe paddo haba itta ambo adu wadde dabare alo wander man to amma to daga fajira daga di otai zakka o boyo kugo banko o wiya na imako no gase jedi do tunde annabi jo wi to goddo yidi itan to min kam fuddi tugo daga jotta jotta irum kitale godde fere wadi ko sali masiboji wari fe'i billaji wari duudi himbe lismi chuudi to gamman irum kitale man to wadi do be wi dagi goddo hauta zakkaje duubi didi o itta billa wadi talaka ku beddi duudu go himbe lismi ti chuudi to gamman dume handi jam en cede wada se o fi al safi cede ma ko do jotta zakka cede ma ko do lutti lebbi tati o itta se o baddina lebbi tati do o itta daga jotta to wari ittugo bo itta je duubi didi million no gas o itta no se o itta million 40 o sendana himbe heba dum de ko be wontirdo hoyana be gamman zakka duubi didi on o itti o merata o itta se bawo duubi didi na a to meti man o itata to meti o itata se bawo jotta to wadi duubu hata tabu se o fuddita o itta dido ka o hauti o itti ngam o hoyna na himbe fakru talakaku to duubi man wadi do himbe fodi hadiseji man wolwi wolwi ha min nanai bo be itti ko kadi be itti on min on nanata mi famata yoda to be yimodi bogam do wato sai en wi amodi be nan ga en fugarabe on to a borni jombo ola woggiti gol ni do mustache on gol mata ta fa sai gol del kay be wi akai wani do do mari cede alali ibn rema ko tan woggidi dari biar o yo hokki be woggani mo binere hande del ki to kayron himbe larata jotta to awolwi hala tasbeni suube wi laaru do kam irum nafe alimti goddo wala nafu goddo kam to na bana an cembi do kam mo foti nafa irum nafe do wato ande bo modi bo man woni cembi do fa na laaro be do be wi laare no gendi diri jotta ko o wi do to na kango mo wawata dum an don karro an watta min on ka hokku amin ko min wawata tan ha bi kadri kaddin tokta sabul maali fodde torrama non non bo a hedirta jotta goddo to o tiidan a tawa o wala tasbugo ha weta o heba an bo a mema seɗɗa ni tan jeɗɗa ɗo woya fakru a wiya mi tasbiɗo mi tasbiɗo no a heɓirta a memiɗo a acci a memiɗo a acci a memiɗo a acci woɓɓe bo walan ɗanatako nda to goddo wali ha weti o ɗanayɗo ko wala ko waɗi fadira man ka Allah senan mo o yiyata suno ha ngendan mako to wodi ko Allah hoddirino heɓan mo ma fajira sai Allah ɓamtana mo ɗum ngam o wali ha weti ha weti ɗo wala ko waɗi fo oɗo furtini gite mako ni tan numa duniyaru man jango bo sei noy to mi fa'irta mi waɗa hirna na fuuna oɗo lima ñamale ɗuuɗi wani wari jaɓi o winda laara deftere ñamade ɗo o maɓɓa o loro o maɓɓita o maɓɓa o loro o maɓɓita o wala jemma oɗo banni ha weti o ɗanayi to jango do Allah senan mo ngam o wali o ɗanayi accu to o wali waɗugo salatu on kam accu to istighfaru fayin o lori o hawti nde o wari o ɓeddi la ilaha illallah o takki ton man nden o wayna nokkuje mustajaba e limtino nokkuje man
accu de makka e limtino wadi temere nay no kuje mari mustajaba ha yata tora ha makka wadi temere nay modi be usti usti wartiri sappo e jeedidi do kato ay adari a wadi haton gam hedutu tan den hado man bo en limti no kuje de annabi jo wi to goddo tori Allah ni o hedi to o hedi to o hedi taman en limti ha en limti wakati asugumje o ata jemma sulusu jemma el sulusu el jemma pamarello wakati el fi Allah warata ha asama dunia Allah man wi jotta do wakati el jotta do motorata yam mi hokka mo ko yidi fu motorata yam mi yafa mo mi yafa na mo zunubaji ma ko di fu motorata yam mi riska mo motor Allah wakati el mando Allah limta kujeji dama mo wafoti be wakati el metori ban ala tinni sulusu jemma man tawi ko do sulusu ko heftata ha en yahi en jangi hadisol gol annabi jo tindini sulusu man wakati asubumje o ata jemma tokotira tawi tawi ko do jamdi tati yogo nayi do asakli mo ay se a waddana mo hadisol annabi jo yi sulusu jemma wakati el Allah wiata jotta do motorata yam mi hokka mo motorata yafu mi yafa mum motorata disko mi riska mo motorata jawdi mi riska mo motorata dingel mi hokka mo motorata debbo mi hokka mo motorata jalogal hado mai gida ma ko mi hokka mo motorata jalogal dobe o ardi mi hokka mo jalogal o arda de wadana mo ko o yidi ko o wifu kongol ma ko huwa ba nabi do wi to wakati el mando to ado jodi jemma hara gare jemma to ananan asgumri dido o ahado dagandi timina wondi bo jaba dagandi do timina ndi ato bo jaba dagandi ato timina ndi do bo jaba to anani wakati el man do to wakati el man wadi to wala sugum jebo anana ta bo si asoda bana ko nayi ajo ina sare ma a awi ayi din jawdi den ado fija awi ana wala sugum je ko ado sugum je wala asoda ko bana joyi ajo ina der sare ananan to ndi fi bileji o i na daga jamdi sappo didi asugum jama fere fudata ko to do tokke dirta ko sulusel mai wadai se to yahi fere ha ko mi jamdi nay to si anana de en limti mustajaba di man pat den atas bata tasbi gol ma bo pat alamaji a wuja na ngol nyebbam jotta a folfa alora fayin gol wadi jotugo magol wadi badarde do kana wardi dum bindi garuna to a hopiri goddo be tal dirgo lo kam se be yaramu asibiti ay den ado jogi wanji da be magol fa non non hada yi ma fu to goddo yi jiba ma do tiri ni se goddo tamma dum sede on woni zamba ma to tokki ma be ase se ka jiba el ma tal dirgo yana jo unungol hasare le tasbir li fere do ka wurtata fa to istighfaru ay di be salatu a heba tasbir gol irum li mil kon feton do ado mema do dilla irum tasbir le maudi di latata bana balmol sando a jo ina irum ku ye maude maude do batemere wodi ko tasbir ta be man lutata a fotay a va indira ku ye man bo amata do li be do na ye goddo do namatan dilla o do namatan hundugo ma ko do yotida be yibe tasbir li bo do dilla tan to iru man do ko andi o wadata bawi be yidi huburu en biddo ado do mari bileji do ado mari bileji do mari gimsigiji do mari sababu do mari wakati to do amado wari wafotiri be gimsigiji do seddo amay sembida to a hoi do a be gimsigiji ko aya hauti be bileji se kafira to a labbiti sababu do me wadata Allah jaba do amado a hefti sababu man se haje mahuba to a hoi sababu go aya hauti be wakati se atina den ado wakita tasbirgol wanti da ha yeifu a wakita garola wakita tasbirgol a wakita garola wakita to je mawadi bo ado atan a wada kahar go kwar kwar tasbirgol go wali den ha ayangol salora fugo do ho abi a sorkangol haddande jiba jogatangol jude jogatangol yota ka se haddande mauni to min gami yi mawdi do kato a hebi rum man do a heba ko busa wa manga ko jamdi a tappa a heba irum hatum meje fere hatum mere do ba hebi hatum mere se an nyobba a feda ha do wala tabir gol man abila to abili do wakati man to gadi do reni wakati kanyum do salai marra te mere ko
temere beno gas e jena itana tazbata na wodi wakadiji fere minti sapo e joy ontan wodi fere minti joy tan wodi fere minti el gotel to a habitat du golgol kuye temere go afo di kala huire fube ko a jangata kala huire fube ko a jangata temere do to timmi kugal tadbirgol man timmi time man tiki si a joy inangol wodi wakati fere bo huire wore tan afo da tafa irun kuye mawde mawde man do to a ho ingol a nangi a wadi urdima urdi do nalim setan be rufata a wuja banduma chak nono annabi ju walata a wuja bandu pat urdi go a wuja tasbir gol go a heba a urna sudu a wara a nafa darde man nay a do titi funa a do janga a do jogi gol ho buru ko a yidi do ha bernde ma a do jogi tasbir gol go a do janga ado janga ado janga ado janga ado janga ado janga to timmi a wada kat hala timmi kat do se a hoangol dan se doa se a yaabi langol se jangu fayin do ka se ayaje ay a wadda ayaje a wadda indeji indeji a wadda a sorkaton ta jangi ayaje labde a timmini a wadda inde labde a sorkaton a wadda tawassulu jima ingasa jima a woya to atimmini a timmini ko dume goddi do ila to a fodi kat yo bilutan a ku gal man timmi on do bo tamaro ka dubbe anda kanju watta be torra man do ayi goddo do jogi do dilla tan kar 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 to a jami mo ko watta ma ay mi tasbira be nafsu ay moy fu yotti tasbir go be ruhu man na yo tay to ngamman do man do se goddo hefta e limtino kuje man chat to be jitay kam ko to fu be hadith on mum e fodi de ko annabi jo wi do maju pat hatimi to ngamman to kanyum do lisma ma adanai ad wadi ka wadugo tawassulu jima jemma jenga a ho ato atimmini a wadda labistu sawba raja والناس قرقدوا وبت أشكو إلى مولاي ما أجد وقلت يا أملي في كل نائبة ومن عليه لكشف البر أعتمد أشكو إليك أمورا أنت تعلمها وما لي على حملها صبر ولا جلد وقد مددت يدي بالذل مفتقرا إليك يا خير من مدت إليه يد فلا تردنها يا رب خائبة فبار جودك يروي كل من يرد do set down ay to do anani mana ma jifano satiri kulli dum sosai mana man anani no satiri ayahi namatil muluku lam lam be go paddani do fu do yeso man ay am garatin nujumu en ko de pad majjiti yayni yayni majjiti ma ardi be paddani di himbe paddani awi Allah am daya mi do bonni limse tosko mi do jodi ha yeso ma Allah ndayam ha yeso ma do Allah mi do weeti juudi am useni juudi am do tammi welta de mi hippa Allah dana yam haaji am hu haajeji mi mari do Allah ma do andi di fu maaji ko mi torata do pat goddo ha ma wala ko a watta be maaji a wala haaje maaji hokkam li Allah wal jabaruti fu to dido pat e limti to gamman do si atawa to a tokkiti do atawa en limti ha en waddi biyahin wa ya yuhin en fu en jangilo ku jeman ay a tokkita di pat maji a heba waktu a yedi sina jemma si atawa ha jema hudi ha jetana ma hudi ayi bana modi be fere kambe kam au gatu jiman na bidu ado mari wakati ko e vito a hebi wakati ni ga kan jonga arshe ko na atinan na to wakati manon be renata kan joni en vino fere je huire hore go se ato o do va indiri o tasbidi ku je pad an bo wakati el sedda na yi mangana di sufu en vino don ay ko buran karfeje go baddo irum sirru anas en goddo fiani an way o wi o hefti sirru anas man mi wi mo a heftai sam hebtata ko koydum ban jotta o deftere ara gare mare do
bero indi ha de pial kano be windi ko ragare seifi ko ha seifi do ragare mare se be windi do sirru anas kanyu moni be wiata hefki fa heftay dum koy dum banido na hoyata aya soda deftere tan halumu wala iznu wala nuni a hebay be dunga nay mana sa sudu mama ba a a si ada bita yotti be haaje wodi be wawata dunga na ma ya ha wada man be hollete dum kanyum bo holla holla ada bita asya ko en andube do man don yotta ka da ka da mi hodi do deftere so wi ayya accu je deftere do kam nda dum ha do nda haqiqa man fere be usti ustini haton man do hoytitini heba no dum wala dede no be heba coggu man wala belaw yotta goddo wi a hebi wawon man musun wawon mo gawasun amimun man musun wawon don turingol mimi don be mabbitata mimi man be toppa be majjina mimi man do salasu isin wodi chabbi bo tati do ton goddo wi a sodi do malumo no inde deftere maunde man do o hoti ya sare o hebi do ka andi be kujem andube dum don se tokka be himbe kapan mi ngana mi fuddi jango ko nyami doggi mi bay dum timmay e timmay na to a dere janga janga do to ay se salora na ngandi man eftata kuje man pat kuje boydi les mutu ko ado tokkiti tana non majjar a tokkita do a tokkita do a tokkita to a tokki to nde mi doggi man do sunano da jotta mi buri no sembe ni mi wawai dum amma jota to mi wi ha do dabbite modi be se goddo wi a do ka dum min man min mami wudditi dum mon mi doggi dum timmay dabbita andube dum do andi fa fi watu wa man lam yakun ma'ahu illa arba'un min al-ibli fa laysa fiha sadaqatun illa an yasha'a seto yidi gelo di nay bali no gas na inogas do kam annabi jowi seto o yidi o modda himbe do go wa der man o modda zakka wadai illa an yasha rabbuha fa idha balagha khamsan min al ibli fa fiha shatun to ayi do ko timmini ala o waddi o wi babu zakatil ganami se o wari o do jangina hala gelo di fayin na zakatun ganami en wina ka jomba bol mai janginda to se o waddi hala wato gelo di tan o tokki jangingo o waddai hala baligo ha se do yotti ado o wiwa fi sadaqatil ganami fi sa'imatiha ha duroji maji na kabba di ha sare jotta ko waddi o waddi hala ganamu de o waddi gelo di do wato gelo ba do dagan joyi ha yogo sappo ha sappo e joyi pat bali on aitata ta wiya ton jibo ma ko ray yadi be hadisol waddi a yadi hala bali man kam amma dum gelo di on jotta kam ko waddi o artiri gelo di ha do ngam kambe be wala dabbaji ha mabbe ko burata gelo ma gelo di man on be andi ko wari bawo ton kapad wari bawo on tan wala jawdi on latti himmidi nindi ha mabbe arab en do bana gelo di kanjo wadi ayi gelo di man on o arti waddugo wadday bali o wadday nayi o wadday ko dume se o arti di gelo di o wolwi hala gelo di kam ha den o waddi hala bali go se o tokkini kadi ko wallinani babo na tunde bali kado yada be gelo do sorkindiri kanjo wadi ya tawa ha mabbe do annabi yodo mari gelo ba kaswa u o do mari abba u gelo di annana be yahan kono do be gelo di be pucci ngam kanji on buri marugo himma ha mabbe kanji on be buri wato teddin go ha der jawdi fu gelo ba on aran atawa be wi annabi yoro jodi gelo ba wari sujidani mo gelo ba salori himbe be joni annabi jo bana kalal di majjiri wiata wato kalal di majjiri do wato kalal di latti di gondi ha hirna
alladhi la dhala fi jamali maulahu yahimu Sheikh Ibrahim akelan to ari kalal dimbadiri ni to kan kairi manon tan num kairi man o wi salahu ahibai yaluhu li mubsirin bidaha habibillahi fawzan ala fawzin o wi nafa anniyal ashrara daha wasaqali rijala tuqa war rushdi wal ilmi wal fawzi ndio wari wolugo hala mu'jizaji annabi sallallahu alaihi wasallama hada feremako so wi tawalla rasulullahi amri falam yazal yusaiduni dahari fasirtu mumajjada wa innati na al mustafa aynu kimiya fagasara azban ma umilhin taawada wala nabairun kana saaban wa aina ad naqilun bi amin diruhu sara muzbida wa utika salmanun bishauki habibina wala tatanaha lawma latu mujallada wa inna alladhi lil anbiya min khawarijin bihi hadhar arsalu khairan muhassada kadhaka karamatun li ahli wilayatin faminhu unilu ma unilu li yuhmada aya barru ya kafi bijahi nabiyina litarzuku baydan ma yarumu wa turshida wa takfiya annam wakfina dara sayyidi jami'a shururin katabaita wa ayyida wa mudda sifati min sifatika sarmadan wa kammil li irfani wa ilmi wa saddida wa tubsiruni wal muntamina li hizbina jami' wa tubsiruni wal muntamina li hizbina li ahli tuqa wal fawdi jundan mujannada wa tadiyana nadar rashadi aimmatan li ahli tuqa wal fawdi jundan mujannada salatun wa taslimun ala man samad bihi jami'ul wara wasabi wal ali ahmada tawalla rasulullahi amri falam yazal yusaiduni dahari fasirtu mumajjada do on wato nde wari o limtan hala karamaji annabi jo se o fuddiri di do man tawon en wiino en do mari ha netimmay en do mari kala chatol o yimi addi wanu mako fay en do mari hadith on man ngam kanko on tan der mangtobe daga fuddi mangtugo annabi jo o acce o do mangta annabi jo o do ha o mauni o do mangta annabi jo ha o nayi o do mangta annabi jo ha o e o do wali ha leso asibiti o do mangta annabi jo o mayi der mangtobe do pat kanko tan hebi do ma kanko bo atawa nda mangtore nda salatu nda doa tati o ho yo hauti jotta kayre do to goddo o wala der company jotta to company na company ma na heftata himbe company man wala no heftira be ay to kanyu wali to wala der company ma be do to be do yima diwan do se ado nana bello ma do diwa tan jotta kanyu warta ayya be do yima wobe fere do dimba hore tan se mi wi wala ko anani ha mare sam to wala der company man do wato basol yon dan sikata ko ayikata ma na man do panna kanyu onufi kanyu wadi bangudum man kala satol fu atawa hadiso lono sappi jotta o wi wa innatina al mustafa aynu kimiya fagasara azban ma umilhin ta'awada ala dudum hadisul hammamun nu failin asaidi yonai hammamun nu failin asaidi yoro be don der sahabo en annabi jo yerbi ha yaman nde o yahi yaman be tawin ndiyam yaman do lammi mande wane yari to goddo yari do ha habana mayugo kala wawrube wasifu ndiyam ka lammudam top manda hammamun nu failin se ummi tan acci yaman o hoti ha madina o yo tawi annabi jo o wi ya rasulallahi jotta mi warti daga yaman ndiyam yaman yarata ko sam kala wawru min wasi pat dow wato min kala wawru min wasi dow min yaran pat se ndiyam lamma annabi jo se ho ibutaru mako hokki hammamun nu failin asaidiyu o winda ho butaru aya wasa wawru seto a jokki ndiyam rufa ndiyam do ndiyam sedda ni ander butaru mako manfa wagar sara azban ma umil him taawada ndi o waddi ndiyam go o rufi der wawru wato wawru man do lattake leddi yaman pat wala ndiyam yotti ndiyam man welugo wagar sara azban ma umil him ndiyam dam mandago do taga lati azban beldam dole majam wala na ba'irun kana saban wa aina at
to milari bahado wakati man wadi se numa hado do man kadi Allah fonu be sawaba